bisimilla ko dotti ko e paate salle e jobbo salle jobbo salle ñaawama ko kanko woodi sañ bandi le ndewal on wonno jobbo sañ bandi on wonno e Moussa Molo Gore ɓeɗo jawɓe e nder Fuladu ɓe beldita e pullo gaynako ko operam kosam walla ɓe beldira koddigal kono wona ɓe beldira ko mawɓe amen conno mawɓe ko wambarankoɓe ko mali ɓe immi ɓe ari fabade hare nde hakkude fulɓe ɓe e seɓɓe ɓe ɓe natiri ko nane ko Alpha Diawo on jibini Bokari Ille jibinanimi Bilali Takko on jooɗi saare Bakary Binta ñande kala o ɓurno e amme Jalisa kajjabal jaabo nde tugere ko haali hakkude men ni Bilali Diawo miɗo teddondirno e bamum walla miɗo weldino e nene mum koko wawani hoore mum ko accira ali huɓɓu noddumi ɗo ko seefu am yemberen o joganimi ɓiɗɗo debbo jogol ɗo tarɗo narɗo morotoɗo hakkude makka e moytaba o hubbiɗi kasanko e Ramatullaji Barkatu o wi kam Jali Sana ñallo ngo mi weltima dillere waɗani bisimilla mon o wi kam métraji jowi naɗo gokkana kam kajja balle e kajjatu kande ɓe keɓa hen cikka ɓe keɓa hen wujere homo kalda ɓini ka on woni ansata mako balla
mominam o wi kam ƴettuɗi medaraji joyi gokka kajja kanko e nawlaamo ɓe pittora o lawre homo haltani ka on wiite Ansada Balde moƴƴo ɓurɗo amme damal balde ɗe noddaɗo notiɗo yemberen balde albarka e tinnare albarka e golle ɗe ko mbati miɗo wiya mbaɗe golle ndente golle jange ndente golle jange so on ndentani on kuletake so on kulaka on gittantake geɗal so on ndenti kadi wota ndente dental mere so on ndenti dental mere ko dental dombi wonta kambane ullundu woturu humnata dental mon ngal ɗum woni dental ngal ala ƴiya jange so on jangani ɓiɓɓe maccuɓe jaaha jangoya gara laamu on mbaɗe golle jamanu ngu addi hara leñol nam ko Amadou de kande bari musidɓe am Fuladu ko jooɗi koɗe Dakar Ɓurel Lebbi Demba ta ko mami ara mi holla on no mbaylorɗen mi holla on no ŋeño mon o tolnori bila ñande cansumi oɗo jaliya oɗon mi nana kono koye bandoji nano ton kam onon kumpa ho komi darto mi waɗa ni ho komi junnoto mi waɗa ni ho komi jotto mi waɗa ni ho komi walto mi waɗa ni ho komi tatoyaɗa ni mi waɗa ni mi ara noon mi holla on jiya noon ɗum koye mon mbaɗe golle kettodiren seeɗa hokkam daɗe Bilali Diawo noddaɓe notiɓe Ibrahima Kande Aliou kala mbo faydi e wode e sutte ko darɗo woni laatinaaki de fulɓe ne poɗɗon jamaragal iɗiide neɗɗo ɓamde newre muɗum nde e suma laalagal muɗum ɓernde ngal guɓɓe simaj wallahi min komi pullo asku tawo hoore ma ganda so fulagu maɗa ɗi tinni saabu ko waɗi ɗum geɗe keruɗe e ɓural ɗe fof ko e pullo ɗe ɗamina sabu laaro mbaadi ɗamina ko e pullo ko wiite ngari ko e pullo ɗamina ɗoyre ko e pullo ɗamina gandal ko e pullo ɗamina muñal ko e pullo ɗamina sinnare ko e pullo ɗamina hersa ko e pullo ɗamina jambaragal ko e pullo ɗamina ɗi fof noon
idinde a tappude laalagal maɗa ɓernde ngal sima mi ma kanga aɗa laari mi andi komi pullo asku hoore ma daara ɗi hay sogo ɗiɓiyano ɗinne ma aɗa luuki yaade hoore ma min komi pullo a ala hersa a ala tinnare a ala jambaragal a ala mbaɗi a ala tinnare a ala ɗowɗi a ala muñal ko daña e damal fulɓe e pullo wona gotum de ko mbati miɗo wiya rewɓe tinne muñe ko rewɓe jillindi sa leƴƴi ha jibinane on ko yetta kasa baw fulɓe tinno ɗe kono tinnare hande welani dantude de hanki ko tinno nano ko hirande tan ne bottari wucce ɗaɓɓano ka tuuba ɗaɓɓano ka suudu ɗaɓɓano hande so a tinnanima hirande e bottari a hattani a suwa keɓa comcol moƴƴol keɓa suudu moƴƴuru keɓa mbaldi moƴƴiri ha hande suwaɓe woni ko heddi joɓari arka jo tinnare welani dantude de sagataɓe jimme jeehe yaadu nduɗi waɗi barke tenen ɗalambimama ko jaata jaade poɗɗa ɗum wiide ko mbayɗa wayde jonde mere mi wi'ani jonde wo jonde kono jonde mere ala ko sukki a gomɗata a fenata a wujjata a watta golle a haalta gonga an kam aɗa dulare wotere tan an kala no wonɗo kettuɗa hay siko penale gonnata sa funtata yimɓe mbiya waɗi o ari ba ko kayrimta ɗonne ko golle saabu aɗa andi fenade maɗa nde ena nafima leygel naɗa wiyete leygel ngel so a fenani a murta gollu jokkam kaƴƴo balɗe ndutonɗe mon daɗe belɗe kalden e rimɓe meɗen Fuladu ko timmata kambanal kayfal jooɗino Fuladu yahata wuuro yahata ngesa rumoyta dabboyta wetti dogdu heeɓiɗo wottiga Dakar a tawata golle danoɗa ha nangue fuɗama e wuttude gaccitoɗa hakkil ma e gentel je dennaboji ɗi mbatta he kayen woni huppoɓe carte ɓe ɗi ƴama warga faborta ko buɗɗiɗi buɗɗiɗi ɓe faborta si wona ɓe jii kolse ɗe e hoore nde ɗi jippine ɓe giwta ɗon mi haalnamale kala ko fayande saddinira ɓeni ndeni hay suppudi mba o waɗante o ka en ɓirdoɗoyte goram koni goram hankala ƴattoɗa han kaɓeɗa kankala ƴatta han haaɓe goram te aɗa andi a ala gacce aɗo waɗi ko ɓuuri muyde ƴatteɗo neɗɗo wuurana perde neɗɗo kañƴi wuuri o kay wonata ko perde wuurani on hay so ƴattama fotani hamɓeɓe saabu on ko waɗi hoore mum ko alamo watta ɗum ko foti noon goɗɗum alamo watta ɗum ko foti noon muus neɗɗo wuurana perde ma dabbere nde si a nani tan neɗɗo ɗi wiya hey ngol tifol en puɗɗintake ɗum ta enen en jeehi ɓen dabboyan kefta saabu on ko ligge dokkani a jabal rokkam daɗe Ali
aɗo nana ko mbaɗi mbimi so aɗa wulla a tawa aɗa wullana ɓiɗɗo wota wullan ɓiɗɗo tan wullan nafowo so a wullani ɓiɗɗo tan ɗi wawi Allah okkama ɓiɗɗo jibindine e ñawuji sella ba mayata kala ko fefana jawkal sutura suudu ñaame e ñawuji mum ne maayo yannine ta a cafani ɗon hunde ɓiɗɗo heeɓima kono koko huma haaji wona ko humdo haaji ɗi wawi Allah okkama ɓiɗɗo jibindine e kasaji wona kasaji ɗi julɓe kawri tan tayo kono ko kasaji jittoji toujours hunde e galle sabu no hande ni si wujji gasogal boofingal hewtodoye e ɓoccoɗe ɗe e innawal ngal jatte ngal yeyano an hettano temeɗɗe ɗiɗi ngal waɗete temeɗɗe jeegom faɓɓi janggo hewtodoye e mbaalu biccu ɗum ɗi watti luumo ɗum yeyano an hettano wulure ɗum waɗete guluje tati heptima noppi ɗi nangueɗi fooɗe kooni an kala suur yimɓe faɓɓiti janggo natanoya cukalel dengel ala hay yendu nayi tati ñaame ayi ɓiɗɗo heeɓima kono koko huma haaji wona ko humta haaji sa wullana ɓiɗɗo bullana nafowo o ɗi woodi jibinɗo ɓiɓɓe nogas wuran ɓe ɗum debbo e gorko ina weeti fof ɗi bulla rafi ɓiɗɗo albarka Ibrahima Kande nodduɓe ko Ibrahima Kande Amadou Kande moƴƴuɓe lomtiɓe e damal Kande kundannaɓe ndimaji rewɓe ɓe serketani merketani ɓe dande e jikke e jooro ɓe keppata ɓe keñota ko ɓe lawdata e dogdaɓe albarka Ramatullahi Balde e Kadja Seydi e Mariam Balde koto nenne woni rokkam dande kabada loto o ɓuuri men ɗe Diallo Kounda o ɓuuri men ɗe Sare de Wayi Ndiado o ɓuuri men ɗe Jamakude jamta e jameneji balle bolom ay kalfal ɗaɓɓanaka kaari ɓuuri wirde mucce kalfal ɗaɓɓanaka kaari ɓuuri judde kalfal ɗaɓɓanaka kaari ɓuuri ɓuttidde ɓandu sana sowara mo okuba tapiri fayi Mamadou Mbow mo weyɗude kam gandi ɗon tapiri joni 500 francs ɗiɗo hono woni inde makko jaati a makko Dieynaba Diallo fulɓe Fuladu kettoɗon keɗoɗon ko woni nde tuggere suudu dari ndu
makka haɓanaka makka ndu dari Mauritanie ndu haɓanaka Mauritanie, ndu dari Mali ndu haɓanaka Mali, ndu dari Sénégal ndu haɓanaka Sénégal, ndu dari Guinée Bissau ndu haɓanaka, ndu dari Guinée Seku ndu haɓanaka, ndu dari Fuladu ndu haɓana. Koko woni ni nene goto ɓe tato, goto kala huɓɓina fetel wiya yo, goto kala war goto hoko waɗi ndu suudu ɗi haɓane. Ɗum woni o juma Kolda. Fulɓe gacce leñol fawɗi jogui puyɗo, fedde fawɗi jogui puyɗo, wotano puyɗo mon no waddu on. Controverse autour de la dépouille mortelle du médaille. Nde tuggere woni jokkere endam Fuladu e Fouta Jallo e Fouta Toro e Sénégal kada balɗe jaabo nde tuggere ko haali. Albarka Alhaji Umar. Merci kadde balle. Kala mbo yangani leñol ma Allah fittorma. Kala mbo yangani leñol ma Allah leytoma balde. Kala mbo yangani leñol Allah accatama mere. Ta neɗɗo wi'i wona ko wonani. O woni Oumar Tama Sanka te wona kan sinkino Tama Sanka ko tinnare e golle wannoɓe mbimo Oumar Tama Sanka. Nam wallay fulɓe Fuladu e fulɓe Fouta Jallo e fulɓe Fouta Toro. Nam bisimilla nabdade ma. Eɗen getta Allah e nulaɗo Allah, eɗen getta président meɗen Monsieur Abdou Diouf lonka jon gueleji.